amma ka jande mabbe da kairil maqlubi alaihi wal ladina mawbe men bawo be buy wonon be jangirta kairil maqlubi alaihi wal ladina ko neddo ko maddina wako dum ko tuttata ko dum be longinano mawbe mede lawbe ben jangidiranobe non wawiri non juuliri non ha faati sey hebali ko wurtanabe ko sellintinanabe edo be mara problem la yukallifullahu nafsan illa wusaha alla fa wonki sinaf ki mari fere ko dum dobe hebi fatagulla ma sata huli alla fodde tagal gelike landal bandira on do ko wombe nafude kono jemma be hebe jogi adadu ko be nafata ibe happani hore mabbe adadu jemma be odo jemma ko darde nay o jemma rodo ko darde jeego masala o demma to ko darde sappo e kadi darna den no wodi ko be jangata cortéji be filli no cortéji din no gasa corténgol be wada la be masala be wadi fatiha be wada inna ataina labi jeddi masala darde di merna be wada fatiha be wada idza ja'a nasrullahi labi jeddi e misal tu ko honno woni nyaawore nafirgol ni nyaawore nafirgol ni julbe Allah ko bidia nelaado wadirali non kala anduɗo nelaado wadiri non yo addan e hadith o nelaado jemma o nafayno moƴƴino o juutina nene men Aisha no maaki nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi e onno hadith o ɓeydaade e darɗe sappo e gooɗe na suumaye na ko na suumaye nusalli arba'an fala tas'alu an tulihinna wa husnihinna thumma yusalli arba'an fala tas'alu an tulihinna wa husnihinna thumma yusalli salasan nela no nafir no non fop no winda no wallina araadi e hadisaji selludi wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o hertinno jemma o inna o ɗo jemma ko ɗe darɗe ɗo juulete o jemma ɗo jemma goo kadi ko ɗeɗa darɗe ɗum ala ton jemmaji ɗin fof telen ka nafugol hiɗi fota ko biru ko heɓuɗa feere o nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki afdalul amali aw khayrul amali inda llahi adwamuha ko ɓuri moƴƴude e dewe ɗen fopp ka Allah koko neɗɗo on duumi e muɗum tawa ko waɗay sowno o sowno no ɓuri waɗugol buy fowto kadi terto fes si wattoya kadi buy ƴettu seeɗa o wi khudu min al amali ma tutiquna fa inna allaha la yamallu hatta tamallu ƴette e dewe ɗen mber ko taagana ɗon Allah haaɓata yoɓugol on fiino fanɗi haa ɓon waɗugol so on waɗaali o yoɓataake kono mber ko waɗɗo wo o yoɓete idan happugol jemma inna o jemma ɗo mi juulay ko o jemma ɗo no haani juuleɗe darɗe haa saaba kaadi fi on no jemma aro on kan heɓata wonɗen ɗon ɗum ɗon ko bide ano nelaaɗo darde wootere o eɓɓa cortewol ngol o wiya mi waɗay adaduuji haa saaba kaadi laabi joyi ma laabi jeɗɗi ma laabi sappo ma sappo e goo ma noogay nelaaɗo waɗaali ɗum kadi few si waɗano so wanno windeteno e hadisaji selli ɗum ala ton ɗo ɓeeɗo ko bidaɓe on e waɗde ɓay noon ko bidaɓe on e waɗde hayti jande nden no selli hana ka tawtede e muɗum an sonnaji on ko watta yahu naafana hoore maɗa beru ko Allah taaginan ma wo ƴetta tun beru ko tawata ɗum yawawi duumodude e ɗum ɗon si tawi ko darɗe jeego jemma be jemma ko ɗum wawɗa duumodude e mum ƴettu jeego haysi ndeññana ɗa wawi waggol ɓuri ɗum kono ƴettu ɗum ɗon siko nayi wawɗa ƴettu ɗum siko jeetati ƴettu ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude amma ka jande maɓɓe ɗa kayril maqlubi alayhim wa lallalina mawɓe men ɓawo ɓen buyi ko noon ɓe jangirta kayril maqlubi alayhim wa lallalina ko neɗɗo koko maɗɗina o ko ɗum ko tuttata ko ɗum ɓe longinano mawɓe meɗen lawɓe ɓen jangidiranoɓe noon wawiri noon juuliri noon haa faati tawi heɓali ko wurtanaɓe ko sellintinanaɓe ɓeɗo ɓe mara probléme
la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha Allah faawon kisina ko kimari fere ko dum dobe hebi fatagulla masata huli Allah fodde taga fere e mara problem fiu amma non mawbe men wombe feundo do Allah udditi joni Allah okuri e gedalbe meden gedalbe mawbe meden yahube jangoy e juude almani be makka ma dimmobe karmakobe dimmobe almani be makka wobbe no wodi e do jangube yalti do arti ko kambe almani makka go jangidi e class goto jodi banje gote karmakobe goto be jangidi wobbe go haytinaabe be jangi haabe gayni karmakobe almami be makka dartani be indi modi ko ni alqur'ana jangirte adna alla on karmakobe adna alla on sedani kebe fewndi be do ben fewno do burbe wawde jangude alqur'ana ben sedani kebe modi alla men woni sede o do o paykun iwru do lagine o do no o jangiri alqur'ana ni ko ni tigide cippinirano ko dum do no seldi ken idem mari dum hande réseaux sociaux ji din e communication ji din no wawi hedo da almanbe makka ben ko jangata ko karamako be holora be ngi adna on no be jangirta no awa hedare dum hande mo wi menen ko men tawrno mawben ko men accitata dum o maranganto dey edo ko waddibe ko yobe sellintinno be batto ben bibbe mabbe mataanira be mabbe be sellintinna hersinaki hulbinaki fejjataake kadi dabbugol gandal fejjantaake laado maaki dabbugol gandal minan mahadi ila lahadi haray wota be townito wota be burno tabe mawnintinno tabe yondinormigol menen ko men be nokku kaari menen ko menen woni waliya ben kaari ben waliya ben nokku kaari menen ala ko men anda menen karamo ko amen ala ko anda ala burdobe menen men hakkitaaka ko yimbe ino yana no jangoy do madrasa ho ino jangoy do nokku kaari leede arabu no wadni tabe wadun de si on tigino mari ko wurtana dum o jabaade o towni tike o jangiri kayril maklubi alayhi wala lalina dum wona alqur'an no o do julde makko ne sellata o hani ko yo sellintinno o juula e baawo sellimbe ben ha o wawa ɓowrinde o sellita ko ɗum ɗo woni ko waɗɗi wa alayhi joni kanko on sonnajo on ɗo o mara choix wagutuji farilla ne yo juulu ɓaawo maɓɓe o janga fatiha ha sella ken kono naafe ɗen wota o naafa ɓaawo maɓɓe few ko ɗum ɗo waray woni ko min komi andi kon mi hooli kon torki Allah subahana taala taw harami hawrodiri e sawa baw wabillahi tawfiq rey ɗen andintimna kala falaɓe hendade application docteur Mouhamadou Woly Bari on e application duuɗe dina tv on e wiyeɓe ɓe ɓerka play store si ɓeari ka play store ɓe winda kokoye ten hiɗen winda yeeso maɓɓe ɗo si ɓe windi ɗum ɗo duuɗe ni tum ɓe ɗaɓɓita si ɓe ɗaɓɓiti yaltirane ɓe ni heno duuɗe dina tv on heno application docteur on ɓe kilika yo application ɗo ɓe ñoƴƴa ko kolloy koye sappoto ɗo ɓe waɗani ɓe télécharge mo si ɓe télécharge o ɗo ɓe wawi ñoƴƴigol ko yiltitorde ɗo ɓe yiltito kadi ay waɗani no télécharge ade ɓe kilika yo ɗo ɓe télécharge oɗo kadi si ɓe télécharge oɗo kadi haray gasi ɗi fo ɗi woni ka téléphone maɓɓe haray ko ni woni ko guerdoton ɓe garay tout woni ka play store windiren ni waɗen ɗaɓɓiten se ɗaɓɓiti heno application ji ɗiɗi kala ɗo on sayi e télécharge on ɗi son gayni ɗi télécharge ude on udditay ɗi sen udditi heyno ko ni yaltirta sen falama heɗade en kilikay e goto ɗo ɗo kay noon ko audio ji woni ka ko yi heɗagol mum ɗo no weni fiya sen gari ɗoni sen falama heɗade en waɗani tu woni bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yumannade ɗoni ɓe heɗade wonɓe seedade haray ko nam ɗo heno application ji ɗin heyno ɗo ɗeyna tv on haray ko nomen falno hollude mbeɗe encourage on mi wakkilo see noon ka play store waɗan komin holli on kon ɗo fo mbeɗe neɓugol nafoore inchallah haray ɗe gandintina kala falaɓe hendaji ɗiɗo ka youtube no organisori yoɓe yo ka youtube ɓe winda duuɗe dina tv sigano yiɗo no windira ɗoni bindol boɗe on ngo yalta ɗon ɓe ñoƴƴe maggol tali on kon kadi yalta ɗon ɓe ñoƴƴe makkum sigano yiɗo no guerta ɗoni ɓe wawa hendagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaji ka sen meɗe youtube ton no timmiri eno organisori o yi ko ni windir ton duuɗe dina tv so windirini on ɗaɓɓiti on yi e seno so yiyimo o yi e bindol boɗe on ngol ɗon no wi yon abono ñoƴƴon e maggol tali on kon ka yalta ɗon ñoƴƴon e makkum sigano yiɗo no guerta ɗoni yewtereji feƴƴu ɗin on wawayɗi hendade aroji ɗin kadi on wawayɗi hendade ton kadi hino organise ɗo gandi ka facebook ɗo organise ta ton noon on wawa yagol hara no organise haray ɗon fala ɗum wiya ko karma ko kaari mi heɗoto hara ko yewtereji on ɗon tum heɗoto ɗon sikoan docteur Mouhamadou Woly Bari
e karma ko be yettem be ngi den fi ina makoji mudum ka Facebook do fo haremi den wasiyon yon sena ka YouTube don warno min holiron doni abonne don o mbede be gona ko.